ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to sincu dangde ndormbosa yenake ŋorila dande mayo gurela bobo julama kon waktu yoni hato sare ndogu eko tari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal lappol ngol ummini ousmane sonko gila hanki o tokkolda hanki jamma walande pelɓodiral hakkude dadiɓe kamɓe ɓena sukaɓe yinnoɓe jaɓɓade ngolɗon lappol dañi sababu suka goto wasi hen fittandu muɗuma to leydi mauritanie caggal sumgoji bannoɗe ñande capantati walla mbiyena ñande sappo e tati lewru mai ko hande nogas e jeeɗiɗi woni dawal ɗimmal hewɓe ujunnaje jalti gam suɓoyade sarɗi yankoɓe mumen e ndera gendi leydi ndi to leydi mali hewɓe moɓodiri toon to leegal hamdallahi asia 2000 ngal moɓodiral noon ko mitin mawɗo no fewi kamɓe kala yiddeɓe kolloni nde yaltata leydi mali ko ɓuuri yawde yaccade to leydi guine konakiri wonande ɓen jaydiyankoɓe yinnoɓe seppude ñande goo lewru fandu ndu hen nandiral heɓama jamma hanki o yogay senuji walla radioji ɗin kuppanoɗi taw kuppuno ko gouvernement o ɗi garti jaam arti hen kabruji men mano en hatto côte d'ivoire rd congo nigéria burkina faso ma jaha to togo somali soudan kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala mbatten haqqillaji men e kiiɗo hen lekki kawisaji mawɗi goni e muɗuma kin lekki woni gorel te ko ha ko moƴƴo iwru ko en tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña cellal ɓandu muɗuma an joguiɗo avc cardiaque eɗen gandi hande o aɗum heewi jaalade e yimɓeɓe ha tenti jamma ɓandu jaaɗoru leloɗa donka ɓolsitade gummoɗa donka yaɓɓude gam jaadgola wasde dogde ƴiƴam e nder ɗaɗi maɗa sa jokkodire gorel te joni beltoɗa keɓa hen kollaɓi an joguiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru sukara deke yo hayde gam cité ene safra hewɓe hutortoɓe gorel te cettima ɗuma sa yiiɗi hebde kollaɓi ko fate banggue gorel te beele mbawa andude ko safrata e ko safrata kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com joni keɓa hen kollaɓi so tawi ko tonggode gorel te cohluɗa gonɗa koto leydi congo jokkodirta koye haruna gaydo 00 242 04 411 68 26 so tawi gonɗa koto afrique du sud jokkodirta koye ibrahima so 00 27 827 467 672 so tawi gonɗa koto mozambique jokkodirta koye ibrahima ba pemba kabo delgado alex mbatta ko plus 258 861 287 721 so tawi gonɗa koto rca woni centrafrique jokkodirta koye ibrahima diallo 236 755 075 08 so tawi gonɗa koto états-unis de amérique jokkodirta koye abouso kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi france gonɗa haruna gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jamma You love Bamtare, we love Bamtare, Bamtare. ɓamtare koccatal darnangal gila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi woni 2007
holko woni ɓamtare ko agence immobiliére taweteɗo to Mbour ballowo yimɓe ha daña galleji e leyɗele e nder leydi mumen Sénégal kala ɓamtare kalɗo gonɗa e nder windere nde sa jokkodire maɓe kolle lawol ɓamtare ha daña leydi ma galle ma tereŋaji maɗa kala hen ko jiɗɗa ɓamtare ene ɗoftodira e maɗa taw koye dow gonga. ɓamtare ko catal daringal gila 2007 an jiɗɗo luude galle soye takkomaje kaɗɗe walla kala ɗo gonɗa sa jokkodire ɓamtare ma heɓen kollaɓi ɓamtare so tawi jiɗɗa ko tereŋaji bertiɗi moƴƴi baɗaɗi lotissement moƴƴo jokkodire ɓamtare ene jogui galleji mahaɗi ha gasi ha laaɓi so tawi jiɗɗa tan ko sodde galle mahaɗo gara tan naata hen jokkodire ɓamtare ko agence taweteɗo to Mbour kono kadi kuftidinɗo e nder leydi Sénégal sa jokkodire maɓɓe ma yiito hen hoore maɗa beele jokkodira e ɓamtare mbatta ko ɗeɗo hen tonggode 00 221 77 598 06 57 walla mbaɗa 00 221 78 371 0000 nottotoma ko biyeteɗo Oumar Diallo ɓamtare noddi nottoɗen ɓamtare. ceerno jibisi laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi holliti on joguiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade gila e jeeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa ceerno jibisi ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heɓen kollaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde nonne kadi diabète e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo a rokkimo indema e inde nene ma wo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula ene nelde e kala banggueji ene itta dabare kami humre kala sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi beele wo ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde mbuuɗu so tawi ko ƴewgal so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno jibisi ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani sa yiɗi jokkodirde e ceerno jibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 ceerno jibisi ne jogui miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon tawete koto Nouakchott to legal nette so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi jaftay bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala hande o omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie
to laamorgol leydi Mauritanie so tawi ari ha to préfecture mo 6e jama goto miro ko olo sa yewti jama o a wiiri jungo manano galle ɗimmo ene ɗon étage guiri ne waɗi ɗon tableau ji ɗiɗi ene winda grande guérisseur international docteur Djibiso ganda yettima docteur Djibiso safriyanke ngana cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis neem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala kono ne kadi joguiɗo asma ɗojjo duumigo keeceji musoje koyɗe musoje koye musoje donkuɗo ɓesnude caɗele gorago cimmiɗo ha huuɗo bonko ko naati ƴiƴam mum walla ni gonduɗo e rafiji seyɗani kala docteur Djibiso holliti ene jogui leɗɗe bittade bawde ittude kala muɗuma docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe Sénégal naɓe e ko taari ɗum kala ha tentito Dakar Kermassar base makko gonɗo toona woni toona ko musidɗo makko ceerno Ly ha hande ne golla kono ne kadi tokkidira base makko gonɗo ɗona ha ɗo henna ene golla sa yiiɗi jokkodirde tonggode docteur Djibiso koni henna sifori so tawi ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00 222 31 27 79 57 walla so tonggode makko leydi Sénégal ene waɗi WhatsApp 00 222 00 221 77 244 92 81 walla tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe bandiraɓe tawiteɓe to Mauritanie docteur Djibiso e jeese moɗona kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir nogase jeeɗiɗi duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati yonti Kùmpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gouvernement mo leydi Sénégal holliti heeɓi hanki aljuma nogase jeegoma lewru me ɓe keeɓi hanki attaque taw kadi ko cyber attaque woni site uji mabɓe internet kala koko jana tugganma tan ko ministére uji ɗi ha yetti gouvernement o ha yetti mawɗo leydi ndi Sénégal wi noon ko joguiɗo konngol gouvernement o woni Abdou Karim Fofana jagorɗo jeegu kam jogui konngol gouvernement o holliti noon wonande nguɗana jangu hay site hoore joli ndi hoore mum koko yana taw kadi waɗi ɗum ko groupe moɓe mbiyata groupe hatresa taw ko groupe mystérieux temps ko on waɗi nguɗon jangu kono kadi ɓe keeɓino jertino kena boye balɗe 5 nguɗon jangu to banggue ɗin site uji ma laato taw kadi yaltin ɗum ko gouvernement mo leydi Sénégal gartatena koye lulde Isa'iyankoɓe to Poppungena koɓe mbiyata pèlerinage marial ɗum noon fuɗɗi ko ñalawma hande nogase jeeɗiɗi ha nogase jeenayya nduɗo henna lewru ndu gonɗen toon to Poppungena kamɓe ɓen Isa'iyankoɓe maɓe lulotona balɗe tati taw kadi ko lulde dewal maɓɓe wonande to banggue fannu maɓe jaari o ko wona ɗum ko noon jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi Sénégal jertini no fewi oɗo saaha mo gonɗen gam teskede ñaw biteɗo crime Congo ne tawi nder leydi ndi Sénégal wonande ngal moɓodiral nde yimɓe ɓurata wawde rentade no fewi kala ko jomum ne ñaama yo sodoro sabunde kala kene waɗa yo tinnor hen laaɓal nde tawno ñawo so naati neɗɗo ene tampinum no fewi safroɓe hewɓe noon nawama toon pompier ji kewɗi kamen ndenka e kisal ɓeydama toon beele aɓe gonay jaam kamen ndenka e kisal kala gartaten koye lappol Ousmane Sonko hanki ndewo iwi toon to wuuro Ziguinchor ngam faademo Dakar kono kadi kala wuuro ngo ari mawo daro ɗon ha tenti noon guure mawɗe ko jamma hanki wonati to Kolda gon wuuro noon ɓen sukaɓe yaltunoɓe jaɓɓademo waɗi noon pelɓodiral hakkude police tambiɓe nden kay kisal kamɓe ɓen sukaɓe
yinnoɓe seppude ngam jaɓɓade ngol lappol ngol Ousmane Sonko ummini wiidemo koma yaaru koyɗe ha Dakar kalɗo ari mawat moɓodirala mangal no feewi waɗi noon fitina ha suka gorko goto wasi en fitta mum biteɗo Aliou Badiane taw kadi on caggal nde gañi nawa to hôpital Kolda ko toon wasi fitta mum holliri ɗum ko goto e jaydiyankoɓe biteɗo Abdullaahi taw koye Casamance Kasa Média woni nden jayde a holliri ɗum ɗon keddoren ha joni koye leydi Sénégal gartaten koye wiyedemo o yalti e goomu avocat ji Ousmane Sonko kanko on maître Ciré Clédor Ly ngam hanki kabaru jaltuɗo wonande o yalte ngal ɗon diɗɗal o hayti wonande Ousmane Sonko wonati o fenni ɗum woni o yeddi ɗum ha mimi leydi ngam hollide on kabaru kalɗo wawi yaltude ɗum wodani magistrat Issa Ndiaye holliti e nder windande muɗum heeɓi cappoje mayde ko fati banggue dossier Ousmane Sonko Adji Saar kanko noon o holliti ɗum wonande kay ala sifa kala message mo heɓani ko fati banggue sappanede mayde ɗum noon o holliti ma leskoji goɗɗi a guddite oɗon a fannu frappe France dégage e gardugol Guy Marius Sagna ɓe kolliti e nder windande mabɓe hanki wonande dumbirdu ndu robosa taw kadi ganduɗa ko suudu nayyi ne tawe toon kene tolno e temedde ɗiɗo capanɗe joyo dumbaɗo ɓen joɗima ken tolno e balɗe nayya keɓani ndiyam ɓe kolliti ɓe jonnani ɗum ɗon ko wona ɗum ko kadi suudu 10 ɓe kolli toon biyeteɗo Babacar Fall lettama toon taw kadi ko dumbaɗo toon ɗeɗo gueɗe kala ɓe kolliti ɓe eri procureur tambiɗo nden kay kisala wonande ndun dumbirdu kala nde yimɓeɓe ɗoftoto fodde haqqe neɗɗo ɗum yaltin ɗum ko frappe France dégage e nder communiqué moɓe jaltini jaydiyanke biyeteɗo Serigne Saliou Gueye waali jammum gadiɗo kaso ɗum ko hanki caggal nde ñawowo weddimo to kaso ɗum wi noon ko avocat makko Moussa Sarr ɗum ko caggal nde o nangano kam woni gardiɗo jayde yor kadi baɗannoɗo cornique muɗum toon to Sen TV ɗum ko caggal nde o yaltinno article goto faade ñawoje gendi leydi Sénégal ɗum ko caggal hanki nde o dari yeeso juge o walla mbiyen nde o dari e yeeso on ñawowo dañi nde o namda on article holto itti ɗum o ronki noon addude ko laaɓi on jaltino article to banggue magistrat walla banggue ñawowo ɗum jeeyi sababu weddedemo toon so tawi noon a yiiɗi wonde jaydiyanke walla kala ko gonɗa a rentoto dossier ji nayyi beele mbawa hisde dossier armée leydi dossier cellal ɓalli dossier gouvernement e dossier ko fate banggue justice gueɗe ñaweteɗe ɗo gueɗe so tawi a renima tan a yawata nadde e juuɗe keddorɗen koye leydi Sénégal ñande alhamisa nde gouvernement leydi Sénégal yeeso ɓen sarɗoyankoɓe toon to suudu sarɗeji do leydi Sénégal jaggoɗo jeeygu Abdou Karim Fofana arti e ɓeto golle ko fate banggue ustugol nguura leydi ndi e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe caggal nde o namda jencude ustugol gueɗe nguura leydi ndi honno yaari o holliti kene tolno e ujunnaji 6 e temedde 6 commerçant salinoɓe taw kadi ko lawɗinde ɗum ɗon ɓe goni nangganoɓe dokka mbaɗa convoqué taw kadi kene wona 1,8 million amende ko préji France CFA ujunere e 1,37 woni ton produit nguura ko tetta kala temedere nde limɗa e ɓen yeeyoɓe ɓe kene foto won kala temedere nde limɗa e ɓen yeeyoɓe ɓe e nder nden temedere 1,6 ɗoftima prix ji jamiraɗi ɗi 32 woni ɓe ɗoftaki so tawi noon koto banggue kasdi woni luwasa o holliti ujunnaji 2,6 plante woni ko ɓe keeɓi ɓen wullittoɓe to banggue luwas wonande ɓen jeeɓe galleji saliɓe ustude hen ujunere kadi ɗum wawi rewnede lawol kono kadi koye dow maslahaji ha ɓen mbawi famodirde hakkude joomen galleji kame hoɗɓe e nder ɗin galleji to banggue a luwasa jeheten ko toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabruji garandena to Ziguinchor kikiɗe hande o e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama dennaga hetto e weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi kanko Ousmane Sonko kanko ardiɗo diɗɗal biyetegal Pastef
ina wayno ummima ɗo hanki 1h ñalawma omo yaade correspondant Zig FM koɓe holɗum autoji jeetati 4x4 ina keedi caggal makko bis noon rimdiɗo sukaɓe ha teddi ina fewi to e Dakar subaka goɗɗo kadi waɗi départ e kikiɗe he fewde to e Dakar kanko oɗo Zig FM najo correspondant me o namdi Ousmane Sonko holko ɗum woni o wi sukaɓe ɓe foof ɗoɓaɗata lappol caravane makko o kamɓe fof yooɓe kawro e Dakar hare nde hakkude makko e Macky Sall ɗum noon ma kanko ma Macky Sall wona min haali ko kanko haali so eɗen gandi ummima ɗo hinna holto feewi to e Goudompa département Pakaw kanko dey ina wayno jaɓɓama ɗo Goudompa ɗo jabbugal holɗum persida omo ɓorni comti militaire omo waɗi mbahna militaire ina wayno kamɓe fof kadi ɓe kolliti weltare mabɓe bisuji 4 kadi hanki ndimdi ɗon sukaɓe fewde to e nder Dakar o yaɓani Kolda o so yarini henno o feewa Tamba o feewa Kufantun o ummo ɗon o feewa Mbour ina wayno wuuro fof so dañi hay so bis tawti sukaɓe Dakar ina wayno ɓeene mbawi jaggirde armée ɗe juuɗe ɗum noon eɗen gandi débat hanki waɗi ɗo gostodiral hakkude Pastef naaɓe e APR yakar naaɓe ɓen ɗon kolliti ina wayno o yiɗi tan ko dillinde leydi ndi beele hakkude makko e Adji Sarr ina yejjite ɗum noon o jogorani dañji ɗum ɗon ko yiloto ko o dañata ɗum ɗon ina wayno kadi kamɓe ɓe Pastef naaɓe ɓe jaabi ɓe mbi ko toñaɗo kanko dey hay goto ɓuuranimo e leydi ndi kanko o waynotako caravane makko somo waɗa hay goto o waynotako sino mimɓe ɗon jehen to e Kolda eɗen gandi kamɓe Kolda naaɓe dey Pastef naaɓe ɓe mbi ɓe jaggiri ɗum ɗo tan ko théâtre hakkude Adji Sarr Ousmane Sonko nde ɗo ñawore jehen to Guinée Bissau wuuro wiyetengo Jegui holɗum culture baynunkoɓe ina wayno kamɓe foof eɓe kawrito ɓe puɗɗima hanki ñande aljumande holɗum ha ñande alete ɗum noon kala baynunke ɗo woni ɓe noddi ɗum ari ɓe ummima Kolda ɓe ummima Tamba ɓe ummima Sédhiou ɓe ummima Ziguinchor e dennangal aduna oɗo baynunke wawi wonde fof noddama nde wonno culture o ina mawni e mabɓe ɗum woni ɓe mbi ko cosaan mabɓe eɓe gurtina kamɓe baynunkoɓe cosaan mabɓe ɗum woni ko kewi ga henna ɗum noon eɗen gandi ɓe mbaɗi ɓeeto holɗum kamɓe ko boni e ngoɗo wuuro e événement jawtuɗo o ina wayno bis étudiaji kam on duppama ha laaɓi ina wayno auto agriculture ne kadi duppama ina wayno poste o ne kadi bonnama ha boni université ne kadi bonnama ina wayno lycée Dignabo ne kadi bonnama ɓe mbaɗi ɓeeto e dennangal ko boni ɗo e ngoɗo wuuro ɗum noon ɓeeto ngo fuɗɗima en cuwa gaynude ha janggo so Allah jaaɓi en gartana kabaruji ko heddi hen ko e ɓeeto ngo Weltar TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko motto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodire Sar Abdullaahi Saar e lekko walde jaam Amadou Issaga Keɓe sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie to Mauritanie kene tolnoy ujunnaje jonde hande noddama gam suɓoyade sarɗiyankoɓe men kame mairiji mumen wonande kadi disnodirteɓe to banggue régional ɗum koye dawal ɗimmal caggal sumgoji juɓɓiɗinode ñande 13 nduɗo henna lewru dañino noon ɓen ɓe polodiraka mbadda ko ɗekki ko ɓen goni yaaɓe dawal ɗimmal ɗum woni subaka hande o bureau ji vote kala gudditi gila 7 heures ha yettiɗo hen ɗo gonɗen ɗo taw ɓoyata noon ma kala uddu ene gasani won hen bureau ji puɗɗima uddude ɗum ko caggal limore adinde nde yaltuno landaji lundo kewɗi kollitino jadani hen ne waɗi guyka mawka no fewi ɗum ko caggal nde landa laamu ari yeeso no fewi 80 sarɗiyanke e yeeso landaji keddiɗi kala dawal ɗimmal ngal noon ko hande kono teskama jayde Sahara Média to Rosso hewɓe jaltani gam wotoyde tugganma guel subaka ha yetti kikiɗo kalde garɗa tan a wotan jaaha bureau ji ɗi gudditi kono ala kay ran ala juutendi ala hen a haydara keddorɗen koye nder leydi Mauritanie gouverneur Abdelrahmani Abdourahmane Wuldo Hassan yuɓɓini hanki jonde to kiifa nden jonde noon ko jonde heñorade gam oɗo saaha teskede no wiiri météoji ma diƴƴe kewɗe jippo e nder leydi ndi Mauritanie toon to kiifani heɓano wonande nokkuji tuɗoji ndiyama ha tenti kay yogay booli so tawi diƴƴe jippima he wadde lofku walla waɗa diƴƴe no fewi ɗum jeeyi sababu noon jonde makko yidde haɓade ɗeɗon gueɗe ko ɓuuri yawde e yaccade Nouadhibou état mo Dakhla diƴƴe jippiɗe toon kene tolno e 15 mm dañi sababu ha diƴƴe kewɗe kewi toon ha tenti noon
e lawol national woni lawol principal mangol heewi ndiyam ko wala ɗum ko wuro Boule Noir diƴƴene tawi toon ɗum ko caggal wonande gouverneur diwan on dehlamde yuɓɓinno jonde oɗo saaha ɓuuri yawde ngam haɓade nokkuji tuɗoji ndiyam o saaha ɗo asmano ɓattini duuli mum ɓesɗe ngam jippinde diƴƴe kala saaha ko wona ɗum ko noon autorité ji ɗi zone France neli toon pompaji kewɗi ngam yaltinde won e diƴƴe taweteɗe ɗiɗon nokkuji kikiɗe hanki o ko cum bonɗo waɗi to marché central walla mbiyen marché artisanal taweteɗe to Elmina ɗum kene tolno e wonde nogase nayo commerce taweteɓe toon hakkude boutique aji e magasin uji taw koye fannu artisanal woni ñeñale pine woni ko sumi ha laaɓi kene wona ko préji jonde jeehi hen kamɓe matériel kewɗo hayso tawi woodi ala gañiɗo ni basɗo hen fittanu muɗum jagorɗo jeygu yeehi toon ngam muññidde ɓeena wonande sumoraɓe walla mbiyana jayiyaɓe e nder oɗo hen jayiya mawɗo no fewi o holliti ma laamu leydi ndi ɗoftuɓe e gueɗe haaɓe mbawa yiitade koye mabɓe. Mauritanie waasi jaggal mum manggal dawriyanke ɓoyɗo kadi liggade to fannu faggudu leydi ndi kene ƴellita ɗum koninke woni on biyeteɗo Mohamed Al Hafouz wolde Mohamed ɓurnoɗa andirede Habba kam waasi fittanum hanki jeeɗo to Singitti mo ganduɗa koye kuddata bannoɗo hitande 1997 erinoɗo wonande armée leydi ndi ne ruttoro e caserne aji mumen mbasa nadde e dawrugol gendi leydi accide ɗum civil en. Sen gewi to leydi Mauritanie payten koto Tunisie police gendi leydi holliti hanki haɗi jangu ngo gorko goto yinno wadde ɗum e wuro wiyetengo Haffaym wuro wiyetengo Safra nan kadi Safra noon gon wuro ko gorko joguitiɗo paftol kamikaze ne haɓɓi bomboje ha teddi ko on yinno wadde nguɗon jangu taw jeeya koye cetal ISIS koye pelle islamiste en kanko noon o faama jungo. To leydi Mali Bamako moɓodiral manggal ñande alhamisa jewtuɗo hen o ɗum waɗi koto palais des sports Asia 2000 hamdallahi hewɓe noon tawtorama ngal ɗon moɓodiral no fewi taw yiɓɓinno ɗum ko cetal biyetegal yero wulo debbo kono kadi ko mantini hen ko tawtorama ɗum debbo gendiyanke daraniɗo ɓamtare leydi Mali woni Aminata Dramani Tarawore wonɓe kala holko woni fandare mabɓe wiideɓe ɓe garti e miccade duuɓi sappo ɗi loni waɗi e nder leydi mabɓe ko wayno ministre lafaji mbulaji wiyoɓe ko jaam joɗane leydi Mali ala kala ko nafti leydi ndi haydara so wona kay hadde leydi ndi yarude yesso nde ɓen jaltata leydi mabɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe ne mbiya yo ministre loni yaltu leydi mumen ɗon noon koninkoɓe jaam ɓe lafaji mbulaji jeeyaɓe toon to Allemagne sarɗiyankoɓe gendi mum hanki cuuti juuɗe ngam ɓeydandeɓe wonande kene foto wonde hitande e nder leydi Mali ɗum noon ɓe ɓeydana ko ha capantati goo lewru mai 2024 kene tolne 1,400 koninke jaam mo lafaji mbulaji nder ministre jeeyaɓe to Allemagne taweteɓe e nder leydi Mali kono kadi jeyno sababu yinnode ɓe yaltinde toon koninkoɓe mabɓe jagoɗo kono mo leydi Allemagne holliti wonande laamu leydi Mali laamu transition koko hannoɓe diwnude drone mabɓe so wona taw koye yamirore guila nden ɓe keɓani yamirore iwde e laamu leydi Mali ala kala ko mbawi wadde so tawi yamirore iwani e transition mo leydi Mali. To leydi Mali keddoɗen police islamiste biyeteɗo Alhassan Aga Abdul Aziz taw koye jeeyaɗo e cetal Ansar Dine to Tombouctou 2012-2013 kam wonno police taƴowo juuɗe piyo to banggue saria ɗum ko caggal nde jihadiste en keeɓi ngoɗon wuro caggal noon dañino nanguede nogasi jeɗɗiɗi lewru mars 2018 ko nden wo tokkira CPI cour pénal international dossier ji makko udditama ñande nogasi tati ha nogasi joyya nduɗo henna lewru o saaha noon gueɗeɗe kala ndendinama heddi koye juge o hono foti duuɓi e amande ko jogori hebde ɗum ko caggal ujunnaji ɗiɗo e ko fawi neɗɗo mo lori wullitiɓe ndiɗon mbaadi. Sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry wonande ɓeena jaydi yankoɓe tambiɓe presse gendi leydi ndi
ndi yogay jayndeli walla mbiyen yogay radioji nde jowa taw ko radioji en ligne ɗi internet kuppa ha laaɓi ɗum noon waɗino haala mawko no feewi taw kadi rokkuno nden yamirore ko jaagoɗo télécommunication leydi ndi Ousmane Gawla Diallo dañino sababu balɗe ɗiɗi kamɓe ɓen jaydiyankoɓe hay kabaru goto laamu ngu ɓe jaltinani hanki o noon ɓe pewjino yidde kay ñande goo lewru fanduɗo hennudu go juin kamɓe kala maɓe jippa e booli ngam seppude hollirde mette mabɓe kamɓe ɓen jaydiyankoɓe ardiɓe médiaji gendi leydi ndi kowona ɗum ko noon catal ARPT tan mbiɓe gueɗe ko fate banggue caktugol image nder leydi ndi mbawi jodorade mabɓe nandiral heɓama ko ɗum tagui hanki jamma Love FM ko radio wiyete noon signal mum artirama Sabari signal mum artirama Sidde Kaluma signal mum artirama FIM FM nonne kadi signal mum artirama yogay radioji hanki kupponoɗi kala oɗe saaha garti e haalulaji mumen kono kadi ɓe kolliti ñalawma hande o keddiɗɗi kewɗi ma gartu e juɓɓudi golle men ɗum jeeyi sababu ɓe kaytini seppogoɓe ponno wadde ñande goo lewru fandu ndu caggal nde nandirala heɓa to leydi Guinée keddorɗen accident musɗo baɗɗo kikiɓe hanki o lawol Kindia faade Mamou ɗum noon ko hakkude Nissan goto kamene woni hakkude Nissan goto kame camion kanji ɗiɗi natodiri kene tolno yimɓe jeegomo ɗon e ɗon mbasi hen a pittali mumen to leydi Togo paaɗen to Togo waasi woni koye sunare mawde no fewi ɗum ko hanki ɓe mbasi gardiɗo cour constitutionnel leydi mabɓe woni biyeteɗo Abdoudou Assouma on noon gorko mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati toɗɗanoɗo guila 2007 taw kadi toɗɗinoma ko for yasimɓe hoorejo leydi ndi mandama ko gasi wo toɗɗita 2014 mandama ko gasi wo toɗɗita 2019 duuɓi sappo e jeegom ko ardi suudu turnorgal gendi leydi ndi 2020 ko nden wo joƴƴitini mandamo setta goɗɗo wonande for yasimɓe hoorejo leydi Togo ko hanki on waasi fittanu mum kadi o wonino hitande 1992 woni 1992 o wonino jaagoɗo délégué leydi Togo ko wala ɗum ko hitande 1993 ko nden wo toɗɗa procureur général cour de appel mo Lomé ko on waasi hanki fittandu muɗɗum to Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi yillima hanki o to région Fada Gourma mo tawi nder cité mo tenda Bali omo tawi toon ɗum noon ko yidde disodirde makko koninkoɓe taweteɓe toon rokkudeɓe sembe darde ɓen koninkoɓe ngam habtade ɓeɗo hen joguitiɓe armeji e kala saaha seɓɓitiɓe waɗoɓe janguji men e kala banggueji mawo duuma toon noon ngam wawde disodirde ɓeɗon ko wona ɗum ko Burkina Faso jaydiyankoɓe ɗiɗo beddama e kaso hen jaydiyanke goto biyeteɗo Lokman Sawadogo goɗɗo wiyete ko Alen Traoré jeeyi sababu weddedeɓe kaso ko caggal message jaltunoɗi wonande ɓen winoɓe yo yimɓe jaltu keloya galle mogo naba woni roi mosinkoɓe o caggal noon nden windande jaydiyankoɓe kolliti gardiɗo parti UPC woni Séverina Diabaré ene hen tawa eɗin message uji tawa noon nde on waɗa loskoji tawa ala hen jeeyi sababu noon on portiɓe plante hande o ɓe tawe e nder a kaso to Somali combat Al-Shabaab mo ummini on saaha noon hanki walla mbiyen heccanki ko oto goto kebbinaɗo pettoje no feewi ɓe dogni ɓe cokki e nder cas militaire taw kadi oɗon ka ko koninkoɓe Union africaine taw ko Uganda naɓe gonno ɗon kene tolno e 120 kilométre hakkude Mogadiscio on kamikage baɗɗuɗumo wasi en fittanum kono Al-Shabaab e nder communiqué mum ɓe kolliti ɓe jooɓima 137 koninke taw ko koninke Afrique najo ha tenti ɓen Uganda naɓe kono noon Union Afrique walla ni laamu leydi Somali yaltinani e oɗon fannu taw hay communiqué a goto to leydi Côte d'Ivoire toppitiɓe ndenka booli yangara contrôle joeɓi wala dartoɓe booli taw koye jagoɗo yangara kamɓe ɓen tambiɓe ko fati banggue permis ɓe kollitiɓe tetti kene tolno 97 wonande permal taw kadi ko ɓen sofreɓe
saabiɓe accident ji e nder boli leydi ndi kene tolno 50 chauffeur permis mum tettama woni hen jowama kene tolno e lewru woni hen ko ha duuɓi sappo ɗum noon ganduɗa leydi ndi hande o yidde ɗum ko haɓade kala ko fate accident ji ha laaɓa kala chauffeur baɗɗo accident so tawi tawama tan koye erreur hoore mum on saaha permis mum koko tettete ma jooɗo ko juuti walla kaddi gurna mum dognata oto e nder leydi ndi ngam ɓiɓɓe leydi ndi gona e jaam to banggue transport RD Congo Félix Tessine Sekedi hoorejo leydi ndi tawama hanki o toon to Chine jonde hakkude makko hen Jinping woni hoorejo leydi Chine ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi sifande nandiral jokkodiral fannu koninkoɓe leydi Congo kamɓe koninkoɓe leydi Chine kono ɗum ko noon hoorejo leydi Chine fiiɓi yaltinde 1 million ko preje dollar ngam wallide leydi Congo ha tendi noon ko faade banggue toɓoli jippinoɗi toon ha jeeyi sababu yimɓe hewɓe mbasen pittali men e nder nokku biyeteɗo Calais ha hewɓe ngala koɗorɗe ɗo koɗi o saaha mo gonɗena to Nigéria wonande to Nigéria gollitogol parti démocratie des peuples moɓe mbiyata PDP caggal sumgoji jawtunoɗi 25 lewru février ko nden ɓen gullitino sumgoji ɗi ndewani laawol cour suprême riwti ɗum hanki jaɓanani ngol gullitangol ɗon ɗo wone heɓade wonande Bola Ahmed Tinubu hoorejo leydi ndi o saaha mo gonɗen ko 29 ñande altinde filete lefol laamu e yeeso Mouhamed Buhari oɗo saaha mo manda mum silti ha laaɓi so gayni wontoyto ko gaynako jaro ɓirɗam toon to wuuro moɗɗuma to Soudan caggal sifande jaam wonnode to Jidda nden sifande ɗe ɗoftaka hay seeɗa ha hande ko piyanɗe gulɗe jaw goni toon ɗen piyanɗe meeɗa dottade hakkude Darfour Khartoum finaɓe toon kala hewɓe noon e joguitiɓe armée walla armée keptinaɗo oɗo saaha Abdel Fattah al-Burhan yaadi mum erima koninkoɓe wonɓe foftorde men e ɓiɓɓe leydi ndi yarlitiɓe yiɗɓe tawtudeɓe yo koccu armée ngara ko wona ɗum ko noon Mohamed El Hashima wuldo Labata Mauritanie najo toɗɗaɗo dogowo koyɗe jaam to banggue Union africaine joɗiɗo hande jonde mum toon to Addis Abeba erima société civile mo leydi a Soudan nde mbawata umminde haare jaam kañumen ne jaaha koyɗe jaam mbasanade e gueɗe ɗeɗo hen gaddoje fitnaji e nder a leydi ndi kabruji men jolam jaɓeri leydi Turki ko janggo woni dawal ɗimmala wonande sumgoji ɗum ko caggal ñande 14 nduɗo hen lewru nde ɓe jano sumgoji hakkude ɓen wonande ɗiɗo ɓurɓe arde yeeso woni Recep Tayyip Erdogan kamne wonde Kemal ɓen ɗiɗo garno yeeso ko wona ɗum ko noon dawal ɗimmal ko ñalawma janggo hakkude Recep Tayyip Erdogan hakkunum e Kemal on mo ganduɗa Tayyip Erdogan baɗɗo e laamu kene tolno e duuɓi 20 saabu ware laamu leydi Turki gila hitande 2003 Mexico holliti waɗi sifande nandiral hakkude mum e leydi Chine kamɓe leydi Corée du Sud ɗum noon nden sifande kamɓe kala nde ɓe ndentata ngam haɓade huuɗo bonko walla mbiyen drog biyeteɗo fentin on drog keso guiwowo toon to Amérique hande puɗɗiɗo ñayde yo gay nokkuji e nder diwanuji maɓɓe kala Allemagne naɓe hewɓe taweteɓe e nder leydi Russie to Moscou hewɓe hen koto fannu jangde woni hen koto banggue pine e ñeñe kala kokkama délai ɓattiɗo nde jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde wi noon ko laamu leydi Allemagne kamɓe noon maɓe gon temedde neɗɗo taweteɓe toon to leydi Russie Moscou yamiri yoɓe jaltu leydi mum ɗo e balɗe dabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗen kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiiranen